ɗo gonɗen ɗo ko ambassade Sénégal résidence Sénégal wolko tagui sukaɓe diaspora eɗen mbawi wiide Sénégal naɓe les ressortissants kadi ko fuutankoɓe dentiɗo association ji ɗi goni ɗo Dande Maayo émergent et mouvement président Yeeƴu Fouta kono noon première parole mo totteten ko gardiɗo hoorejo Dande Maayo émergent o waɗa présenté o haala inde makko bisimilla ma holko umminma ɗo hannde addimi ɗo hannde ko jaɓɓade président dow inde Fouta fof e Dande Maayo émergent de Nawel ha Dembankani min beltaki e gueɗe makko guila o laami kala ala hen fof ko waɗani min kala komin namdi hay lawol gotol meeɗani jabtade e namde amen min namdima lawol ngol ɓuuri hannde lawol ngol ko fuɗɗa ɓuuri joni 15 ans ha hannde min dokki yo gas doléance amen ala min dokki ambassadeur min dokki consul min neldimo kanko président kono hay goto hay lawol hen gotol o waɗani manifesté andinde min ko heeɓi doléance amen noon minen noon probléme amen ko lawol Nawel ha Dembankani koko waɗi dégradé carrément hamin jiiɗi ɓawline et encore deuxième chose min jii Fouta e dégradé carrément Fouta noon ko waɗi ɗum dégradé ko Foutankoɓe fof beltaki e gueɗe makko nde ko noon hannde minen Foutankoɓe fof somin ndendi hamin mbaɗa manifesté omo foti yeccitade o ƴeewa min ɗum woni ko président ji yeeƴo Fouta wimo ko ngol konngol woni yeccito jeeya min minen Foutankoɓe par ce que minen mbatma ko gonɗa ko nde ko noon tawde yimɓe so mbaɗima ngabbinima ha dow sa ara ƴewtaki ɓe tellinta ha less ɗo makki mamin mbat tout possible min tellinamo ha less so yeccito min so min tellinamo ɗum noon min mbi ko min voilà mor min ma lo sanci min ɗo voilà ko min jiiɗi wiide tan ko makki doléance amen c'est clair ɓiɓɓe Foutankoɓe min beltaki e gueɗe makko somo jogo so hande ara da makko gasde min jiiɗi ko tout nos doléances kanko e autorité o makko e yimɓe makko wonɓe Fouta ɓe degla probléme amen holko tagui nden makki so aranno yimɓe ne tina makki ari joni ko holko tagui so makki ari yimɓe tinataki makki ari saabu ko ɗum hewano wadde e France o hewano yiide ɗum ko tagui darde yimɓe daari jiyani koye mum ko ɗum tagui andude joni so makki ari yiyata e par ce que wona gonga sinno ko gonga so ari nde no jaɓɓete nden do waranno jaɓɓe nde koye gonga wonno joni noon hankkadi natti wonde gonga ala ko waɗi ɗum tagi yimɓeɓe gandi koye fenade funti wonno ala hen fof ko waɗen ɗumen a tampata wonɓe ɗo ɓe fof ko joom hajuji mumen joom hajuji en goni meɓe gonɗo hen accuɓe liggueyaji mumen joom galleji en garani ɗo pour fijje ko yimɓe ɓe ganduɗa joom galleji en donc soɓe jii neɗɗo waɗa fenade tan ɓe goppat ɗum ma soɓe jiyat neɗɗo waɗa ko fewani tan ɓe goppat ɗum ɗum waɗi ko jiyata hande yimɓeɓe kewata ɗo hen par ce que o fewnani koko kuti ko gueɗe baɗeteɗe ɗe merci a jarama bandiraɓe makki min mbiya makki tan minen Foutankoɓe minen Dande Mayankoɓe min mahani koyamen école aji min mahani koyamen jumaji min mahani koyamen dispensaire uji min joɓi hay safroɓe amen min joɓi jangguinoɓe amen min mbaɗi foof kono noon lawol min mbawa fewnu ɗum somin mbawno min namdotakomo yo ar o fewnana min lawol Dande Maayo ngol c'est une question de mort d'homme rewɓe men jibinoɓe nana maaya e lawol sukaɓe men nana mbaɗa accident ji makki Fouta tampi makki yeeƴo Fouta voilà min calmini bandiraɓe he guila première makko campagne abouan première makko campagne Moussa assalamu aleykum bandiraɓe on calminama noon foof eyyi ko min ko Moussa Toumbo jeyami koto Wudduru walla mbiya Moussa Rougui bon makki ko yimɓeɓe kaali ko en mbawa haalde ko diwi ko wona koɓe kaali ko so wona ɓeyden hen seeɗa tan ewa Fouta noɓe mbirini ene tampi taw ko tampere ene tampi sukaɓe meɗen hewɓe hande nana gacca jangde mumen so keeɓi bac jaltat par ce que to mbiyama no beddoyi hedde Bambe enen ko nandi hen ala toon koreji ala toon jaatigueɓe alors que hande e région ji Sénégal foof hay région goto ɓuurani Matam ɓuuri wawde yaltinde bachelier ji hay région goto e Sénégal ɓuurani Matam wawde yaltinde bachelier ji donkaɓe yo dañ université ewa ko yimɓeɓe ko goto ne yimɓe ne piya ene ƴewana ɗumen logement ji hewɓe hen gacca jangde par ce que ngala jaatigueɓe ɗum hunde nde ne muusi ewa Matam fo no fotiri hay sa yiiɗi wadde won projet ji a wawa par ce que hay réseau téléphone ala hay réseau téléphone walla réseau internet ala ewa
hôpitaluji gonga ko hôpital tan ko voilà. Donc a yi sorti président Macky Sall 31 décembre o wi kanko manifestation tekke bodeje tampintama donc o yiɗi wiide ko tinani ko mette men ɗe walla o yiɗi yen kalirmo autrement pour o fam eyyi mi jimi faminde Macky tan ko dariɗo hen ko fof ko liggotoɓe meɓe goni ɗo hen ko liggotoɓe meɓe goni ɗo so jippima so dañi to lewru mayi nelde galleji munen to Fouta to déjà ko ɓe ƴewata yo waɗe amélioré gurdam munen kono wonɓe ɗo henne ɓe ene laaɓa kam ko ɓuuri hewde gurdam munen hankkadi ko ɗo goni e par ce que so hitande fof jahata gona toon lewru wotoro ɗum noon komin kalata koko pour bandiraɓe Fuutankoɓe kaɓante tekke boɗeje ɗe yo fam gueɗel gotel ne foti rokkude mo yeeru manifestation ngaji bannoɗe Sénégal ha ko heewi heela yimɓeɓe ne mbiya ɗum ɗo fof ko yimɓe sonko hay goten wona yimɓe sonko sukaɓe meɓe ngala hay carte d'identité hay carte électeur ɓe ngala ɓeɓe noddi meeting ɓe Matam ɓe yoɓe pam ko yoɓaɓe meɓe neɗɗo noon to yoɓama yahat meeting hay so tawi ɗumen ɓe ko jahaɓe toon ko yiide tan yiide yimɓeɓe ɓe ko mbumbayi o nawata ɗumen oto sikku ko ɓen goni électeur uji ɗi nana e galleji munen e ndeeƴi so nden yonti ko bectere mawde o heɓata so tawi o miijo par ce que ɓe wondi ɓe kalananima ko woodi kalantama gonga ɓen kalantama gonga de merci beaucoup ko noon no min ko Daouda Thioub mbiyetemi jiyami ko ganno Daouda Thioub holto mbaɗa représenté ha Danema émergent ministre des relations avec les affaires étrangères et de l'intérieur Danema yo est ce que Danema émergent cellule gonɗo France est ce que on meeɗi dañde rencontre avec ambassade walla on meeɗi wadde déposé rencontre o yidde wadde rencontre avec le président Macky Sall minen Danema émergent kala ko waɗete e ko waɗetaki min mbaɗi min donki demande président demande ambassade et consul fof en calima notade min min mbaɗi manif min gari ha demal ambassade o dogi min o sorni o sali hay darde min kanko ambassade monsieur l'ambassade walla jaaɗo mi anda je ne sais pas marko jaaɗo min gari ha demal makko o dogi o sorni consul so min dokki ɗum déposé lettre ko ɗon waɗre pobel cheikh Macky Sall ko mbiɗa wi tekke boɗe dilnaɗum ko ɗum kay ko jaam ɗum ko konngol jaam konngol bongol ko ndi yeewi Congo o wi Sénégal naaɓe ko ɓoccoɗe ñallata koye WhatsApp haalde kecce ɗum kay ɓuuri bonde président huccire population mum wi o kaltan ko kecce on ngala haajuji ñallaton koye ɓoggi WhatsApp oɗon kalda n'importe quoi ɗum waymi kono maire ni ɗum kay ɓuuri wonde ƴettore wi tekke boɗeje est ce que président Macky Sall hande so tawi eɗen mbiya ala ko mbaɗaɗen gonga en jiyani no fof ne gandi Fouta est ce que ɓe gonduɗen ɓe leptani en saabu neɗɗo jeeye comme Danema émergent ene fof ɗen gandi caɗele gonɗe toon de ɗum hay goto haalantani yaade Mauritanie hande codoya ɓuuri ɓadade e yaade jeeri codoya ene woodi d' abord jiya gonɗo ɗo Danema émergent ɓuuri tampude yalta sababu no yiide président o wiya toon tout va bien ɓen holno mbaɗanta ɗumen ɓen kay ala ɗo mbaɗante so wona weddede kaaƴe e koye mum kelede par ce que ɓen tardini Danema ɓen tardini Fouta par ce que ɓe gonnan e Dakar haɓe keeɓa mandaji mabɓe haɓe ñaama hamɓe Fuutankoɓe ko ɓoccoɗe haɓe nanguirin ken konŋuji hamɓe tout va bien o sin deƴƴi woni tout va bien no mbatten joni ni ganden wona tout va bien tout va mal ko ni darade mbaɗe manifesté kolliren aduna o tout va mal par ce que en jii le dernier sorti mbannoɗen ha waɗi bose noɓe gari ɓe ndendi ɓe jeehi Fouta eɗen gandi actualité on waɗi bose de toi wiye Fouta tampi ɓe dartima kamɓene responsable politique ɓe mbi ko yimɓon taton yimɓon nayon toujours joni soɓe darima e plateau ji he ɓe pamɗina on hol réponse mbawɗon wadde e mabɓe saabu onon ndendi diwan réponse o nde Farba ari Wourossogui min actuellement on sa mbeɗe Dakar kono nde o arti Dakar waɗa invité e télé o wattata ko yino haalde ko journaliste o hoɗum ko jolfo wimo min Haalpulaar ala ko haalde ko minanta wimo an Farba holno nanguirta hôpital mbaɗa e guurel gotel ma tokosel Matam ko régional ala hay l'hôpital ɗo safri hoto pawɗa ɗum an komi yaada nanga 160 millions aɗa waɗa ɗum e meeting taw population ma ene maaya hoto pawɗa ɗum an donc Fuutankoɓe hande natti ɗanade comme no hanki ni ɗum woni hande darde amen e doole amen e sembe amen fof ceerno Allah jarama merci sa yi hande kamɓe leaderoji politique ɗi Fuutankoɓe hande ɓe ƴewani hay ko wayno université min ko hunde tindemi par ce que leñol to janggani tan nuskot
kadi laamete yaɓɓete mais voilà attention eyyi hare wonde foti waɗede souligné par que calcaire gonɗo e nder région de Matam eɗen kaala haala phosphate nden ɗon mais actuellement ko yiita beaucoup tene foti nana fecce ɗum ne est ce que ene jeeya ko mbamon par ce que ɗum ɗo so yitama fuutankoɓe daɗi e ko waɗi dandori ko kam ko ndendori ko kam ɗum ma haaɓe ha ƴeewe holko no waylorto kono ko yawti ɗum kam goɗɗum so waɗi so goɗɗum so wiine waɗa yoɓe gandu to ɗum jogori faade so kamɓe koye mabɓe famata ɓe gandata ɗum kam hankkadi accirtake noon soɓe jakori hankkadi ɓe mbawi feccude ko noɓe mbirni e Fouta ko titre foncier mabɓe hankkadi ɓe peccira ɗum noɓe jiɗiri ɗum kam c'est fini mabɓe gandu won dariɓe ene jarani ɗumen hunde foof wasde hen hay pitali mumen ɗum ko wawa wonde gasirta hono noon wona en plus même ndendori ko majorité wona hay Foutankoɓe liggoto hen ewa ɗum ɗon kode foti ƴewede so hol hande hay centre de formation goto ala e Fouta est ce que min tinani mi anda soon tini daara moderne mahaɗo e Fouta on tini ɗum daara moderne ɗi mbaɗeteɗi mahateɗi e Sénégal partout e te kala waliw cosan mum ko Fouta kala waliw cowateɗo e Sénégal wali cosan mum ko Fouta daara moderne ala ɗo e Fouta ça veut dire que en Fouta kam ko disons ko acca ko wedda te ko kanko woni complice. Ok, merci. Voilà. A jaram bandiraɓe wonno ko Dande Maayo émergent ele patriote garino pour hokkude doléance uji men donc ko étape par étape donc non ma en ƴettu encore ko ken micro les représentants mouvement président Yeeƴu Fouta deuxième partie